on calminama e yeeɓiyankoɓe Piindi TV suwa e mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni ene woni yo jaami kisi Allah gone muɗum en garti ɗo e yewtere men hono gande men enen ɓaleɓe fina tawa men hanki no kewɓe wiide ni en janima maniraɓe men tuɗɗiɓe leppi leydi en tuɗɗumen leppi teddugal saabu kamɓe gollino ɗeɗo golle payodinde ɓe ndewi hen Allah ɓe jokki hen enɗam ɓe balli hen ɓesguji mabɓe ɓe kadi en yawede ɓe kadi en fiyede ɓe kadi en jasde ɓe jeeyi yo Allah yimoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna sukaɓe heddiɓe waɓen Alaji Moussa en e yo Allah junnu baɗɗo moƴƴina battande caali gandal majje eɗen jarnoɓe kamɓe kala dendagal gollotoɓe yo Allah hokkuɗu men wune rewɓe ɗo eɓe ndewani ɗo foof kala cawbinɗo yo Allah hokku ɗum Alaji Moussa wayi ɗo ko wadde fof calmina bandiraɓe min nanuma holko gonnoɗa. eyyi assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini moon mi juurima moon mi salmini Piindi TV fof e heɗotoɓe mum mi salmini heɗotoɓe Piindi TV wonɓe moon ɗo fof en calmini ɗumen en juurima eɗen kadi jarno ɗumen kadi eɗen jafno kadi wayrude men ɗo nde Thierno Moussa jarama a wayama yeede kenɗa ko holtoon min de ko Fouta jarnomi komi mbaɗoynoɗo campagne ijam ceernoɗo campagne joni ceerno no waɗa mbaɗa ceerno foolade ala ceerno kawɗo ceerno kawɗo ceerno kawɗo yo moƴƴani ceerno ñawdo yimɓe de kañum no fooɗo nder foole commune holtoon ɗum tagui haade amen yaade mamin gembo hamin paama saabu yawoɓe ne keewi yawoɓe ne keewi min ƴeewata ko mbo Allah heeɓori rokku min kewno emin keewi min ƴeewata ko min goni no joya joya fo ƴamoɓe fof ƴamoɓe min ƴeewi hen noon belma Allah rokku amen mbo Allah heeɓori rokku min ganda ɗum min jaade jaadana muɗum min jaadema wadde onon maire moon lomtiɗo ono wiyete lomtiɗo o wiyete ko Oumar Baba Ba jeeya ko ɗo wiyete Bantu walla mbiya Guédé woni oɗo ceerno Oumar won Oumar Baba Ba o walla mbiya Madiba Madiba oɗo wono candidat moɗon o woni candidat men eyo ɗo ko deftere nde o muuli e won programme commune Guédé fof en calmini en juurima hen en calmini heɗotoɓe men Europe fof jeeyaɓe commune Guédé en jaarimo Madiba ummorama ko Nelson Mandela wadde ceerno Moussa on dañi polgu Allah hokku on fandinde an noon haali haala polgu mbaɗa ɗo natirten dirtodirede rewɓe dirtodirede place dirtodirede laamu e ko nandi hen holno fulɓe gollortono ɗum e hol sifa leɗɗe gollortono ɗum e hol sahaji ɓurɗi wawde gollorede dañe wune eyyi Abou aɗa andi ko wiyete wune kam en jogui lotgal mum wune ɗo natɗa fof wune heeda hen ɗum kay ko banggue jogui lotgal wune lotgal wune ne woodi ko natɗa fof daña hen wune ɗum ko banggue gollal hayso koko gollotɗa sa heɓani hen woni a hewata jarjof e gollal he longal woni ko hayso leɗɗe fof kaldetake holɗe jopanɗa men tan mbiya ɗe ene jeeya hen ɗene jeeya hen ɗene jeeya hen eyyi andi ko gueɗe ndendenteɗe wona gueɗal gotal eyyi hayso ko hunde seeɗa tan yimɓe kam andi ko wonko fuɗata ndungu ne wiye tuppere koye woni jeeya koye woni jeeya wadda hen tan loote heewi ko waddete hen ina heeɓa woni ina heeɓa woni eyyi kono ko heddi ko kadi ko banggue poɗodire ko jamanu notadema paɗe hewde galle ma ɗum ina jeeya kadi e loota e gueɗe ɗe mbaɗeteɗe e banggue laamuji walla foɗodiroɓe laamu sa haali kadi daña eeye yimɓe keeɗo ko kalata ko daña notama ɓe jaɓat daña eeye neɗɗo noon ɗo dañi eeye foof walla so kala ko nanni e ɓerɗe mabɓe ɓe keddo hen kala kalɗa yimɓe mbiye so jeehi jalta hen ɗum ene jeeya e horade eeye e famɗude woni ɗum ne namni ko longal walla namni tan ko waɗi ko sirruji ɗi jomum waɗata saabu ko jolle sirru dañde jamanu o taw ene waɗi daaɗi mum ene waɗi sirru jolle sirru ande hade affaire o ko ɗum mboolem arata rendata gotel gara kaala yimɓe keɗo eyyi waɗi koko natrete batu waɗi koko mbaɗata avant batu jaɓanma walla wonoɓe batu ɓe jaɓanma eyyi walla ɓe mbiye kaari ne welimi tan saabu wonɓe ganduɗa sinno ko jawdi mbaɗi hen milliard uji kono dañani ko jinno wadde wonɗo ɓe dawi eyyi ɗum ɗo kay ko lamba tan ina heewi ceerno Moussa yimɓe mbiya hotoya ceerno hotoya hay goto accu ha fando tan jaaha cooda yimɓeɓe sa soodi tan gandi ala hay probléme a wawi sodde tawa haalno yimɓe ko jaboɗa jomumen jabotomi jomumen ko sodde kam natti jarde sinno sodde ne jara min gañatako
sabu ko gonnoɗo maire o woɓɓe ngari jinggani ɗum mbaɗi hen doole mumen doki beddi kalisaji mbaɗi foof kono tagani o gañi commune aji noon kewɗi ko yimɓe codanɗe poɗɗi hawde eyyi kalanmami ko sodde kam taw ko sinno ko sodde wona minen gañata onon kam on codani minen min codani minen ko programme makko weeli yimɓe ɓe ko yiiɗi gollude ko yimɓe ɓe ina naati hakkillaji yimɓe ɓe kono taw ko sodde kalis min gañata noon ko kadi yanti onon kadi darɗon hen mbaɗɗon hen salale wala eyyi minen kay kam min gardi tan ko sa ari wiyete hekkari en gari wonko yakata e ma wonko ɗamina saɗa naata hen andat ko natɗa saabu reftat hen tan ko so gacci mbaɗa hen so pododiral waɗi ko wiyete dirtodiral wiyama oya ko pewnannoɗo yimɓe dirtodir a dañani ko jiɗɗa ma won mbarani e ma ma won mbarani wadde janggo a wawi ɗo ñawɗo koɗo ɗum ɗon eyyi ko ina jeeya hen de welani de kono moƴƴi kam ko jeeya woni hen lolle kalɗa ɗo nde to banggue dirtodiral rewɓe ne ko même leɗɗe fof ko gotum aɗa andi mbimi pododiral to rewɓe ene waɗi mbo debbo yiɗata so debbo yiiɗi neɗɗo ina wawi hay so yimɓe jiiɗi tawa ko debbo yiiɗi ko wattinta kono ɗum ɗo kam wona dewgal wona debbo yiɗata ko neɗɗo ko yimɓe jiiɗata neɗɗo pour o ardano ɗumen hunde walla o heedan ɗumen e hunde eyyi e rewɓe ene serti seeɗa serti ko ɓuuri hewde ko yimɓe gollata e dirtodiral debbo ko yo debbo jaab yo debbo wi kaari jinmi yo debbo wi kaari ɓuranimi koreji debbo mbiye kaari ɓurani amen heewi ko gasde hayso walloɓe ɓe ɓuuri heew ɗum ɗo noon ko ma keewa walloɓe ɗum da sa faami mi faami ceerno Moussa mi tawi haala ma gatten koye ɗo gongal ko faate alhaali seyɗade ene heewi hannde ko yimɓe goyto ɗum ɓe mbima ko aaye to no wawi ɗum ittude ɓe mbima ko leɗɗe mbawi ittude an baɗɗowo aaye baɗɗowo leɗɗe o kuccugol aɓu yawu ɗum eyyi aɗa andi haalde ɗum ene tiiɗi abou wiide ko aaye walla ko ɗum bonna ko ɓe jogui ko weeɓani kono kam mbeɗa andi komin jogui ko hen seyɗani suusa ɗum ene tehe to binde de ha arta to joom leɗɗe joom leɗɗe ɗum liggoton ɗum eyyi kollumami tan kono heewi gueeƴe aɗa andi seyɗani kalateɗo komo façon ngaji seyɗani dafowo neɗɗo no wullan haala o ko banggue seyɗani nawo hoore neɗɗo o ko banggue seyɗani mo ganduɗa koko hoɗe suku debbo mo ganduɗa o heɓata dewgal on ɓuuri sat on hewɓe nani ɗo no kaala ɓe mandano jolfuɓe ɓe mbiyata ɗum ni jogade gorko jinni manda no wiyete eyyi ɗum ɓuuri sadde safrude e safrude neɗɗo seyɗani ɓaleɓe en walla suguñaɓe en walla hendu ɗum ɓuuri sad ko sabi ɗum saddi koto banggue leɗɗe ɗe walla ko eyyi anduɓe ɗum kewani kalat tan anduɓe ɗum kewani aɗa andi kuluñ koɓe mbiyata jakatu eyyi jakatu eyyi aɗa annan ɗum jakatu mo yimɓe ñamata yimɓe ñamata no waɗa e maaro eyyi ɗaɗol mum ne yawri ɗum ɗaɗol muɗum ɗaɗol jakatu waɗi no watte ñande heɓɓe ceertata gorko ladde ñande heɓɓe ceertata hoorellaji woni laltoɓe hay ko wayno sukaɓe hewɓe walla mawɓe neɗɗo yaha ha mawnana tawa leeso ɓe mbi ko koyɗi ɓe mbi ko seyɗade woni e muɗum e ko nande ɗum fof mata ko hen jeeya eyyi ko deux façon woodi no waɗi tarotoɗo e leeso ko rafi ko wona seyɗani wona seyɗani ina waɗi tarotoɓe e leeso ko seyɗani ko ɓen ɗiɗo tan saɗi andude kadi serdude oya hoyɗata kono ñallunoɗo ina yaaha ina woni e haajuji mum ha yiya tarode wi yomi natɗo mi taaro o naata o taaro tawa ko leliɗo o andirta ko leliɗo tan ko leppude on ko seyɗani wondi oya ko refi dicci gaari tan garat on jiidani e seyɗani o mo ganduɗa decci ɗe ngala so garite a jamma tan garat seyɗani noon waɗa yimɓe kadi taw neɗɗo o sellani taw seyɗani naata mum taw ko piyowo neɗɗo no ha fando ceerno tan ɓe gacce mo acce on ne so tawi ko piyowo fof gotum eyyi aɗa andi neɗɗo mbo seyɗani naati ha watti fi yimɓe biyete ko mbiyeten kangaɗo tongateɗo ina waɗi ko ganduɗa saɗa jogo ɗum an e ala hen sa wi gacce sa accama arat par ce que seyɗani o so ɓadima o dogat neɗɗo
on ɗon woni minen jignaɓe amen a haɓɓate no tongueɗa o wiye o itte ala mais kaɓɓite o wima o namno inde wima kaari tan gara calmodira o namnama jaboɗa ko wima fof mbaɗa hanti o heddo ɗon e junggo makko haadi selli fof ani ɗum ko gandal kawnigal wonno te Abou kangaɗo e sirru gande fulɓe taw wona bindi kewɗi a yiiɗe defirde waañ e cuurki ki toujours yahata jagga e ɓale he jagga e senge he leɗɗe he ne yawri kangaɗo wonko watte hen sa waɗe kanga taw refi on ɗon dartoto eyi haalita ka gasa kono ko noon waɗa ko mofta hen eyi noon yiiɓiyankoɓe TV on kadi ɓe ngalɗo dawal Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Ndombo en calminima jarnima mum en jettimo no fewi no fewi ceerno Moussa an yen ɓe gartan ko banggue safuji ɗi safu ɗi haaloɓe no keewi ñawɓe no keewi won selloɓe kono cellal ngal wonko ngakki no fewi walla ko emoyde walla ko holnum ɗin rafiji kodi tampinde yimɓe no fewi rafiji tampinde no fewi rafi goya koko tampinde yimɓe no fewi ceerno Moussa holko mbaɗa haalande yimɓe ko ene mbawa naffade janggo eyyi Abou aɗa andi ɗo rafiji en dippi hen en dippiti hen en kaali en kalti sabu waɗa noon tan kadi woɗɗo goɗɗum ko aɗa andi ko ɓuuri welde refi sinno ko mbaɗanɗen ko joni ko radio direct ɗiɗi gueɗe wonata wodo noddoɗo wi min de mi yiyani hen raha wodo noddoɗo wi min de mi safrima ganda saabu ko safri o ko safri ko ono horon ko safrude o kono noon ɓuuri welde ko ɓen cafraki ɓe tinaɓe cafraki safriɓe ɓe kadi tintina kayen cafrima mi safrima mi selli mbo sellani o nana wawa kontinde mbo suwa sellu o kadi haalana selluɗo min mi safrimo mi sellani e kaari fof tawa ko min tan goto kono koko wallata haade noon wona noon jomum en ma wonmo cafruɗa sellani sikka an cafrata ko haydara anda hen ma wonmo cafruɗa selli sikkat ko an tan woni ceerno taw won ganɗo goɗɗo komin joguiɓe noddoɓe mbiye alhamdoulillahi rabbil alamin ko mbaɗanɗami ha beltoɗa nde wonata minta e sappo goɗɗo noddo min de haydara mi yiyani ko mbaɗa taw ko safare goto de kono ina waye noon ɗum ɗo foof ceerno andata ɗum e hoore mum ganda ko Allah jogui gueɗe ɗe wona an welete waɗi ko wuneji ɗi goni waɗi kadi ɓe Allah rokkuma gueɗal e mumen eɓe rokkani kadi wonko somato hen ha heew sa yiyani neɗɗo o andata ɗum a membotta par ce que neɗɗo foof mba yidani ka membotoɗo o sifoto tan cikka woda ko tottuɗamo cikka so tawi noon ko cikkuɗa ko ɗum daña woni so wona ɗum a dañata woni heddi banggue rafiji ɗi en kaali en kalti en mbiɗo ɓuuɓri eɗen jogui ko tindinten neɗɗo yo waɗ kala baɗɗo yo wi mi dañi hay soko ɗo noddite Piindi wi o tindinino tel mi dañi hen raha ina rokkimi ina rokka amen ina rokkami pouvoir min eko gollami kon ɓeydo joga hen courage mbo yiyani kadi yo wi mi yiyani ɗum ko hen woni saabu neɗɗo a wawa dañcayi ko welatma ko tan eyyi ɗum en kaali ɓuuɓri en mbi ɓuuɓri kala mo ƴetti ha ko puudde fasnide ɗum e follere ha wukki ina yara ma serte ɓuuɓri mi haalani ɗaɗi kay ko kalɗen koye ɗaɗi kay gasata eyyi follere waɗere nde mbiɗen yo rendin ko foti hen o wukkin ɗum ha tuuta o waɗa ɗum comme no jus mbo yata kala baɗɗo ɗum ma serte ɓuuɓri mbi ɗum kalɗen ayi ɗaɗi nani toon jarate guirlowi en ɓakañi en guddi en ɗeɗo goni leɗɗe ɓuuɓi ɗe ko kalade kalata en mbi ɗaɗol guirlowi ɗaɗol ɓakañi e guddi ɗe ko ittoje ɓuuɓri tan ɗeɗo kala mo tabi condi mum walla ɗaɗi mum aɗa sabbina aɗa yara sertate ɓuuɓri ɗum en kaali ɗum nani ɗon jiidani bawɗo wat mbo wawa o so ari ko joguiɗen ko mbiyen ɗum da kono tindinirɗen ko yo neɗɗo wano hoore mum hay so arani e men eyyi heddi ko émride kalɗa ɗo émride en kaali en kalti émride ko façon ngaji waɗi ŋuuro wona riida o nder reedu jiidani e jaltowo boowal o ɓuuri sadde safru ko jaltowo caggal o waɗi ko morloñ pewndete koñ ko conele tati ndendinte mbaɗe morloñ
nde cuunel tati ɗe condi fof ko kaas e ka suukar par ce que ka suukar o takat ɗum morlade so morlon koñ noon dokkata joomum ina nanna caggal lekki ki wona yarde morlon koñ ne nana enɗi gonɗi caggal ɗi pusa ha laaɓa tawa kadi jargol ngol e ka woni caggal ko fof yadata sa yari tan a waɗani caggal ko wonno ko e reedu he fof jippoto ko caggal waɗani hanti mbiya ɓeydima hanti ko kulol boom addata walla watta addu ƴiƴam en waɗa paali hantine moƴƴi ko caggal o e yeeso o fof safri de kadi kala ko neɗɗo n safro saɗa yiɗi sellu woppu ko añi ko neɗɗo fof biɗon mbeɗa waɗi ulcére an aɗa safra ɗum ulcére walla estomac o accani ko haaƴi o accani ko lammi a dañta a wawa sellu e émiride ne ko añi ko a renoto ɗum yiɗa jonde jundi yiɗa tew yiɗa kosam jonde jundi tew e kosam eyyi kaɗam walla ɓiɗam ɓuuri añ fof ko ɓi kaɗam e ɓiɗam rendu par ce que watta ko hendu nguuran no riida ha wi guƴ jomum watta si tarode hendu tan pour yaha tarode balɗe ɗi tati morle par ce que hanti nder to wulat jaw ko ɗum addanta ɗum waade noon eyyi ɗum ɗon nani ɗon par ce que waɗi émiride mo ganduɗa ko seere waɗi émiride mo wona seere ɗiɗi kadi il faut ɗi ceernde émiride mo ganduɗa caggal to ina waɗi paali ne ngata kono jomum seeraka so yeehi ladde yaltata koko lekki ɓuuri bonde fof ko émiride baɗɗo seere o mo ganduɗa pour yaltoyde ko baasi morle jorɗe kos hanti reedu ndu wulat ɗiɗo fof ɗiɗo hanti bonnata gorago ɗiɗo bonnata mani par ce que seere wulnata ɓandu so ɓandu wuuli mani o e ɗum hanti ɓandu ndu so wuuli jaw a nder to wawata wurnude ko fonno wurde ko eyyi par ce que ko mbiyeten ɗum ɗo ko ina daña frigo oɗon daña degré tel pour ɓooɓ so watti wul ko woni toon ko ɓuuɓata formata wona tan ndiyam a faami eyyi ɗe ɗiɗo rafi ɗiɗi en kaali to banggue gorago en kalti mbimi kala mbo ƴetti galuɗe ɗum ɗo tamaroje aɗa andi tamaroje sa fuɗɗi so waɗi ɗo tamaroje goti jibinta ma gokki ɓado ɗum ndi jibina kañum waɗi ko ndewe gori so ɓadodira jibinta leɗɗe goɗɗe fof haɗi murtoki darawɗa kay goto jibina kono tamaroje goti so dañani goɗɗo jibinta eyyi ɗum takine wadde ɗum taki ɓiɓɓe mum kala mo ƴetti hen ko woni kilo walla hewde joni galuɗe ɗe wukkina ha wukkina yara ma gorago mo wurto wukkina ha wukka eyyi kala mo ƴetti hen 5 walla fodde hewde junggo uni ɗum ne metti unden tiiɗi uni ɗum ha felketi ina ɓuuro gorago mum gorago ngu wurtat walla ko tiiɗo ɗum fof de jiidani rafi nder o kalbita ko gorago caligo tiidde aɗa andi gorago maygu ga e maniyu nattuɗo dara ɗum fof wona mayrede gorago ɗum ko usterede mo ganduɗa siko yeehi gotol wonta route walla bo mani o arat ko wonani hay minute on mayraka jogui probléme mani mo ganduɗa kadi si yeehi gotol hanti wonta artu ɗon e janggo ko ɓen gone haaldede gorago ngu wurtat watta waade no foti waade ni a faami eyyi mbimami noon galuɗe tamaroje kala mo ƴetti hen fodde kilo galuɗe ala unetaki mbimi ko wukkina ha wukka ina yara so ɗum ala una ɗum ha felki toon uro ina uro ɓooro tob mum sanno uro kala mbono uro ɗum mbimi gorago ma wurta darto ha teeɗa so ɗum ala kala ƴettuɗo tamaroje 5 waɗi hen kosam mbeew itti ɓiɓɓe ɓe yikni ɗum yari ma jogo ma dañ mani moƴƴo ma dañ ma yeru tan dokkani tawa aɗa waɗa noon tulta eyyi an ɗiɗo fof ɗiɗo rafiji tati fof mi rewi hen ko ganduɗa mi rokka hen kadi ɗiɗo ko ni tan kono kam ina tiiɗi safruji won dokɓe ha maayi won safrateɓe celle kono ko ɓuuri hewde ko haaloɓe ɓe ganda safara mum ɓuuri hewde amen ko haaloɓe ɓe ganda holko safrata ɗum eyyi kono leggal kam saɗa witti ɗum aɗa wawi wiide yimɓe wat ɗum mbiɗomo wat ɗum kam on kam won
fenanani pour yilade hen ko dañi nannakima e muɗum eyyi a jarama Alhaji Moussa Ousmane Ndombo musidɗo Mansour no wiye guilnani saaha o gasi Alhaji Moussa holkol battotoɗa faade bandiraɓe no kewɗen wiide ni hooliɓema yahoɓe ɗo ha trajin tawa e ma ɗum gonɗa fof no gabboma ne guetti jawɗele men no tottuma holkol ngol panta e mabɓe eyyi Abou so wona yafnadeɓe e weltanadeɓe kadi toujours komi jafnotoɗo wanno demgalam ngal koko teddirimi aduna on notrimi téléphone ngaji e vocal uji jamma e ñalawma de mbeɗa jogui hajuji goɗɗi ha ɓen mettinanami walla cikka mi welaka notade ɗumen ni no mbimami joni sa woni e nder politique e ɗiɗo mitinaji aɗa wawi wiide neɗɗo o jow mum ko ni walla ko nan eyyi weeɓani ɓe jaafomi on banggue ko domaine aji ɗi jiida nawdumi wodat hen tan ko lofi wooda hen ko yeehi mbeɗa yafanoɓe min mi yiiɗa hay goto usto e yeesam neɗɗo fof mbeɗi rokku ɗum fodde mum mi ɓittoto tan ɗum noon en calminiɓe en juurima kadi eɗen jetta Piindi TV e darnuɓe ɗum mi haalti saabu bandiraɓe waɗɓe jawɗele mumen ha aduna o andi men kutoriɗo fof dañi hen raha eɓe pecci hen ɗum noon yo Allah jurnu balɗe mabɓe wallaɓe walla e yaajede walla e ɓeydare saabu koɓe mbaɗani ɗo Fuutankoɓe wonano ko weeɓi men ɗum noon en calmini en juurima a jarama Alhaji Moussa Ousmane Ndombo sifilde bandiraɓe tan sa e sa foof gollanteɓe walla gollotoɓe go nayi wiide Moussa Ousmane wayata piniel fof ko ga o mi haalino mi haalta wona coggu wona sponsor wona hay batte ko cattidal nde wonno guila ina woni teccande fuɗɗi nde Alhaji Moussa no woni hen ha umma ɗon faya unité 4 ha umma ɗon yaha si Aliou Sow kanko iɗi wadde ɗo jewte wadde wona coggu wona haalis wona hay batte ko cattidal puɗɗinogal guila hanki ha hannde on waɗi galle o ko galle makko emin mbaɗi makko e galle he o jeeya amin jettamo amin jarnomo nde fuɗɗi nde yimɓeɓe gowani nde wattaka dañede nde kanko wallatno radio ngo wadde hannde so wattama dañi wolɓe keeɗi hen eɗen jetta Allah eɗen jettamo noon gasi ha laaɓi koɗo katen en jetti joguiɓe caméra ji ɓe e montoɓe kamɓe kala koɗo katen ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi